mami profite noon kadi wonɓe beldiɗi message surtout saw ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ko joom doole en ha mbawa arde jaggude e combat mo gonɗen o nde wonno hunde nde nde muusi en jii Barham production ko suuka mo gandanɗa hoorema hande o fa tabarikallah machallah wonko Allah waɗe hoore nde te wonko yiɗi nawde fulɓe ɓe ɗum noon nde autorité uji mbawata arde aussi mbawa wallodirde mo ko wawa wallodirde leñol ngol sponsor ji kadi ɗe garat nde mbawen yuɓɓinde ko fate appartement gon zeydi fils kadi ɗon so tawi carrément en jewti ha haalir an holko woni darnema zeydi fil zeydi fils kadi ɓe gandi kadi aussi carrément nafoore film o ɗon mbaɗen eran nodden wan mbawi won aussi inchallah ganda en do yummen confiance gam jaggude e golle he mbiɗa gokkol ɗum kaɓet hen sisa bisimilla kalnama pula laaɓa ceero o anda ka pullu assalamu aleykum bonam gorko a salminama juram kadi mi salmini on jooriɓe ɗo e plateau fosofoɗ mi salmini gandanɗa hoorema camaramoji ji meɗen jooriɓe ɗo hen ene ƴetta en e dow liggey mumen mbaɗɗo haraj e mbako mumen e needi mumen e respect mumen presque kadi kala ko dilli ko dillini ɗum ɓuɗɗum doole hande sababu o ko an iba min noon sisan o sa nani ɗum ɗum ko inde toñanga guileji ga kono min komi haal pula pire kadi sisan kadi nani haalpulapiro presque haaldema ganda komi haal pula pire itto piro min komi ceɗɗo beñi gandi sam mariame molo baro kono somi wima komi haal pula komi haal pula ceɗɗo sousan dogata dogata haaligaɗɗo wita gacce a faami minen min gari ko salminde on e andinde on kadi komin mbaɗata ko wona ko famɗi kadi wona fijirde kadi emin ñaago allah mbaɗon abonné e tomin calmin on min jetti on ɗo min mbi on kadi yon mbaɗ abonné e chaine meɗen mbiɗo weltare tv presque affaire o kala jiɗɗo andude ko woni hen so naati totalement très important min calmini on no fewi min juurimama on kadi min duttini konngol ngol e moɗon on jaa inchallah ayi ko sisande kabalde mais wonde nedide haalkali fewde sisa o meɗi wonde ɓeoe en tout cas merci beaucoup encore une fois on bismama e big weltare tv mi haali mbimi appartement gonga même si c'est copié c'est jamais égalé ko nanɗo won en garti encore une fois hande so tawi carrément en mbi zeydi fils khalife deuxiéme saison hanki ñanden en ji aussi jeese koyno ramsa sen ndewiɗo hande kadi sisanasarenami taƴat ode a nananaka yemen de temin natanema min gandinata ko min gaddi ko wona cahan min gaddano min gaddanon ko gonga kadi somi jaaɓi andude kadi ko gonga woni ɗo noon ganda ko gonga woni ɗo koto jillinam noonmin mbal sesa inchallah hande ɗon so tawi hande anne aussi a waɗa sa waɗi casting a jeeyama aussi e deuxiéme saison zeydi fils khalife aussi rôle ma walla personnage ma ko wonde directeur de cabinet mais holno on casting ardi e vraiment aussi ɓe toɗɗima hen anne aussi jaaluɗa hen eyi iba ko yettere allah e jeeyi sababu ha nanndihena godal ngal woodi ha kassino daña hen ha rôle o kadi wawi joueede hen ko sababu ni sohna par ce que mi jooɗi ha sohna miijikam hen noddimi téléphone wi kam yammat mi jagga hen nde wonno somi jaggi ko jeeyam somi jaggani kadi ko jeeyam alla wonde moƴƴo kadi nde garmi nde aussi machallah par ce que tottami ko jeeyimi an neɗɗo so tawi a tottama ko jeyɗa woni rôle mo tottami o ko rôle mo gandanɗa hoore ma ko rôle ɓurɗo e amgoɗɗo gonɗen koye yewrude ɗonkoaaɗoe jimma ko kesen keptodiri tan men famdi mi cika noon mi jeeyata ko marché ambila marché ambila oɗo ɗum ɗo kamin minaae kam gonɗa dogoso kam a ko yimanandi ko ladde gonɗa koye baali tan gonɗa heɗo oɗo haalliwa ko waasi ko yidde famminndema tan ko yettere allo oɗon banggue ewa guiɗen nden noon ha faade ñallagal hannde so tawi kadi en tottama ɓurɗum eɗen mbawi ɗum kadi yuɓɓinde ha ɓuru ɗon te inchallah rebbe wonko jogoto arede kadi ko gandanɗa hoore ma ko yimɓe padano te maaro inchallah e nden haala ma mbiɗa rokkama ko jeyɗa ko wonde directeur de cabinet mi tawino kaalima hannde lol goɗɗo arino hannde comme genre banndi walla jarowo sangal wona hoore ɗum est ce que ma heɓu ɗum eyi ɗum ɗon ko film o namdi kala ko film o namdi so tawi min mbiɗa wawi ɗum wadde tem waɗa kadi ko film o namdi fof somi tottanmi waɗa par ce que ko hunde jinmi même hayso ko pulaw
hay sinno ko pular hay sa tuti hande nodu gayna ko mzar wodo amur ne wayi ala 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 assalamu alaikum war gayna no yidda no ala min gade mon tiya tay wonna ne kamen koy no hofam no ala min gade ko boy tan adda mon do bi re yebo film non modon bi re ko metti min lordo mon ala ti ala wonna ne gade tiya ta wonde wonde directeur cabinet tagani wa was de ala nan ni se ana ala fam ala hidi tiya ta ala bana ne dal ala kamara jode ba dal tete ala fami wonde wonde directeur cabinet tagani mi ngo pulaar woni ya woni ya hobe kare ma ha diggi o non on dum don bi wawa ibde ya parce que dum dum woni culture am ko dum woni ko jinmi kare hay fouraji men hande so tawi ummi wuda parti de dagal so mi yehi foura taw be dem a taw gel sa ha be rew tagal be ok wala de jinmi dum tawi ma kal ko nam de e der sey ko kal ko nam tan so to tan do wadi dum ok c'est important si jamais hande aussi musique ne garda me amo o clashima e gornugal ma doso musique sizar na ande amul clashima para produsi e gornda ko angila dum do ni no sizar na gornde grup mabbe o ko to moyon ni kon ay kollo o hay film en dino depuis ni wut sai fi da ko salam jogi jalugal mo fi tuken elle gonde somsi apo ni an sizar ko wi ko mi nami ya mais est ce que vraiment ene wodi waltay woda soy abiya ma ya wala wala minen ala ko min badar ko boni presque minen ko min bibbe fulbe min badar ko findinde yimbe te minen ko min badar ko amin badi hen dum gum haa min nodda ma yes laam dum ciusi wadde presque ko ko wone yamen ko dillal e yijama men te min jidi ko findinbe majjube be ganda ko wone aduna ko ben tahi min wadde ko min badar ko kon wona non min lay te neddo hor juste me ornugal mudum won hande mur heda min tan hande gayen haade won hande murno hobe ibadu enen porno wutteji timude taw kanyumen pusara won ngoso jamma ali no murno kale yaa dumen taw yaa babiraa wala taw yaa en taw yaa sukaaji ko to won ci ko ran jitu min e ornugal amen fof seeda non musiki sizan ahali bida usi wona ci kujum won me ko lol mo ganda film won nambi hanki ido kullu mo kul no wat sa jeewi hande won on gadi kon sukaabe wala mo film ma on ci mo hay wala bonno de pies et tout est ce que hande ak faabe on parent di mon ak faabe ko ci pot famille est ce que hamna ban goro ne hamni ban goro hamna presque jinnaama ma sunu neema o mo andi needi ndew neema ndi o mo andi ko tehi an ko ummin ma ho o meeda kan ko neema dile ko da wuti na ha mo wala ke wona ko timmi e aussi tadi ul de wala jesu de wala won gede won asu wuti ko timmi wala ndi wala an kam ko dikke ko tay hande masone ya ene nyallay nangi da ngaba ene yana hen may hande biddo serel so hande moyen ecole ko kanyum yobar presque so jodima ha ecole tuddi ya har kanyum wodi yaram bindan yobe ara yobe jangde mudum wasa tampinde jinnaade mudum kono enen hande biddo fulbe so ummi mo fur sa biddo liggo bindan wer ma ko frantene te ko liggey ko metta est ce won ko boni hen minen ko min badal ko min badal ko findinde majju bebe e ganda aduna be won majju zama ko majju ani mudo ma gala lan da yadu an ko andi galla ma hay dande ala ko ko defo def ma wala bim ay majju wala ni asimirte samba ya fazi min ko jimi zola don tor par ko jimi halden ko hewa comme toujours be no be gira do be ala ni dum bay est ce que film ko ni be bay je madan mi dama fazi an mi an do no ton keta si from ton ka ton keta so hande ay mo wat ngal da ho fa wat mi film bi tamma sistem suza ayen wadon ndaha ma fami suza non simo miro dps te kala de bu medo ps fay ko yon ps te joni min tamma haaji ko kalma mi tan gi handi dum kalma ma handi non do ko wol evoluer mon fi mod cinema ne wol ko nambi il faut dum tante ali laal wol cinema ali ya ali pishin biya wol samba ram ko na ya kam borungal ma mabbe ga tanana ya ali budi ya nan ko tay hande no boni rin sa di film o habes sen gasiya wona non be baye salam pres pa fa no ma expliquer manam le wodi ko dum do won ko wura ham sa ko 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 alan bi personnage et personnel wana ko donc yiddi widama tan wana bonngal ngam tagata neddo wayne wayni parce que be do hande ko be sukaabe dum fulbe
bon e cinéma ji men den adi yanno kulaagu e cinéma ji men hande ko mondo après zaman yimbe goni ala sa bon ferma gonno gonno mayle gonden ko yewu zaman o bida e gonden ko yewu di jonno do sa ba be do ina jeya e sukaabe hande findinoobe wonben sukaabe findinoobe an findino war de te no wona findino ma tammi a galle tammi galle bambo wona no wayno way mais dum do ko rol mo jom totta rolo way hon zar wuti li ka borni sa fayde na borti a yiya joki men haaju di mada mais est ce que dolo on rol ad ha conséquence wota carrément ko bonni e life la do bon gonda mum ko ay adan di mi hokkuma yewu wadi no juru dumun naaji nan benni woni labbo camarien le san lele sohna baayen ayen ko ben to ya duuji won tiato gormo be zuuno be badi hen debbo gondi wi'e jeenabo kangaado o yigin ha instant gor kon ko jeenabo kangal hay der legam gal hodi gal o watti no dirde jeenabo kangal alors holko wadi dum ko rolo way non mais arande jeenabo wona kangal wona an to tayrande jeenabo wona ka goddo so yi jeenabo wona kangal o do ne ko rolmo ngadon da hore ma mo totta rolo no so zuwi dum pour en cas jangé dem kan won arobe baaw baaw famde dum do ko mo totta non de ci kadi do no kam do ibara ko do no jone assalamu alaykum mi tadani me jeenabo kangal mi fatta fatta hokkam be hokkam mi yandi mi tadani me jeenabo kangal do hande jeenabo kangal do hoto nawi dum ko rokka mi yandi hande kala ko maye galle me ko kombo waran dum hande o mona nane fuf ala foto nane hake aduna te wadi dum ko pinna ko jebi ko ko non wana mutum modu wadde an hay so wonti inde man bona hen ala bada wadi dum asmi presque bada andi ko bonna inda ko wala ne ya ansar ko gorko ko nodi no wala essentiel ko ya tan ko ndar ko makka de wurd la fami ngurna hen ta fami ma e tout essentiel an skalon wala wadi wala tan yo presque adan ko tahidum bada andi rol mo sen mo aduna jutta ha wona yam eh d'accord joni kam ngi ngi tan wati bim jodan do do batta de pièce ada fay pièce ada jola tubel ngel cité ngel fa ada nadi ni tan nalé bisé on image hande so pié ari wala tare pié wi maamu ko do do ndek maama yaar do est ce que mo ma do wona tan adan maama ko wonno ko ni gaade kanyum wadi développement hande ko be mbaawi dañje hande hande hala ma adan maama ko wadi développement hande ha tour be ngari be mbaawi dañje ko be jaggi presque sada lippo hunde a wadan hunde ha ganda da hol ma jango jam so ha ma so ngari wala tare so ngari ganda an wonno ma dum ko c'est important sa lippo hunde rokum hande ha tour da xel aussi amul le même cas le Rosso directeur de cabinet Hew ils sont corrompus parole ko corrompant al gadda deuxièmement fasa bennude jom jodo hen wala wima so naati yalti ko 50-50 est ce que non est ce qu'on a be c'est la question est ce que an ala djegge hore ma vraiment on dit nan do legue yeah dum don nyakara nyakara won bangi wasara sawne wayi wonde wasara be sa wodani parce que min ko directeur du cabinet te aussi ni wana neddo mo ngandanda hore ma kedowe yimbe wonbe limbe hando sa yidi yidi ministere yam sa yidi yidi ma yam mais won comportement mo jogorda wala won maati ni bayala so tawi ari wala won certe dossier jarandi mi tajani mo don nyanden won jeune gor are yam o madde yam wolin certain dossier mais alors ne timbe dossier ji ne barandi o do bon diplôme o jogi wo wawa yetta to wuri yetta do ok donc ne dutri me boyo ne kala mi dum de am to wonda do ya be do formation wala jala be do ya jangde mais alors ko wodi no yi mais wala question wonde amin kala yimbe wala min koje yimbe ala kal ko jida aduna wadi ko etape par etape hando ani ba so tawi are yam bon won dossier jogi da so mi yini bo ma be dande an so tawi ari o do societe sa detta me ma won nam ngartam ma won ngartam lañol won dum ba wi do walu dem mais aussi parfois le chantage amour min di directeur cabinet bot boy bot tan go keu diploma jare ma ko gol nan do dossier mo bon dossier su ko dem bo garda bur do nilare legal ami ari nan dossier mo jotti won fere do yide bo ko kala dum ne wayi won parce que neddo kaldo kedda to liggorda ko hen pewra ko hen bona hando min do so tay mi feewi ma wi do ko pew so tay boni kadi ma boni kadi ko kalna don ko min be jogi suna bre be ngandanda hore ma so ngara yam pour wol men c'est vite fait comme si kay sa la jogi da si de basa to gata hay hay kay sa la diplome go jondi ay don mi kawe di wala ni don do arandi don affaire ko hodu arandi don jinnu ko pina ngam jogoda hakko mbiyan mama finan ko do ara presque ko ngam ko wadum pour findinde yimbe be
andinde yimbe be ko woni aduna ko dum nanay leydi men hen muhul nyaha nanay leydi men hen presque hande neddo no wawi arde so ari pour addu dum koy dow mayen mudum wokon hatta lelo he hay so wona dum kadi won farbe are ko concerna mo debbo wolle kadebbo yul mel tinne mais vrai pour tant quand même juste j'ai difficile à dire ne heavy mafia amul min dum koute million gay rukuji de ok sam min j'avais juste une question madame kon nam tam ko ko diaru ko diabaay djuni dor corruption pourquoi ou la corruption tout en sachant que am gabdo e mam auto umi holko al djewti ak djigi possibilité pour zomia pourquoi pour cela mon direct biya oli oli ko pour cela biya dem ko rom al djar il faut wor ko kebay mo pour ko al djar ko pourcentage bon dum don na nana amen et so wonti be hala ma gonga nana amen parce que rendi liggey fof mo bawda yidi wana ko dor ko re ne wadi hande société yi goddi nan do e wadi entreprise yi yira do bon sa yi ron ma taru ngere ko yida do go donc on bangé min hande so tawi yaade am be da wawi wallu demo keba e sino ko salaire de 400 wala 500000 pourquoi pas an mo pour mi wallu keba 400000 wala 500000 so mi ma ane da dum no dey ten 500 dey ten 100000 totagam chaloda termine wonu ma bawda bu fekkam da ko wala dum do da re la fay mais bu ligay ko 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 no tigi an ko siki am famé tigi tigi Suzanne Hali mais aussi directeur de cabinet Hali nan non ki dor woto ka ni don en hewe mo so wonti min mi ali ma di projet mi toti mo mi ministère tamba Hali nan kam ko addi so wonti an intérêt ma ki am woni ko min bagal c'est pas normal te film mo non bu siki enrôlement ko noddum e roddo noddum kono jinni ko ya fam tan ko biiru maami nande tan ko wutte mo neddo do wutte mo neddo borni woni hordum ko rontan woni don quoi parce que so passi tan kali passi jangoro wayi den bele facet gol a wanta wana rolo directeur kamin original rolo tan totta daga sun ron mo totta mo ron gol me holli di pour yidde findinde woni yeboobe ganda ko directeur kamin holko wura wala directeur kamin holko wadara jonu je sama bini sum total rolo baabu findinde heddibe on saha kare tan su ngari baawa dande to ndi wala baawa rentinde ke directeur kamne wado be ko boni ko wala dara ma gusta ko wala wala est ce que la non no sey di fondi kare be gron ma ko to weli men bon non ma kam an bo zero fo an ko ci sa ala kam kam min boy mi ko ko bo yon ko ci sa mo se ki khante aussi an holma musi ki san wana lu pew de film do tawi kare ma balan di dro ma ko fe balan de pièce ko jamma jaru ndax na mi setan e der 30 secondes 45 secondes e ko to njana mi do han ko do ngartan mi presque minen wana won min bay dum min jidi andinde aduno wadi min non ko won waccube e min ngartir dum en mais rolo ko hunde exactement rolo e rolo wana ro pew wana ro mo bido presque bidde pullo andira dum don kon sa yi min badi rolo min jabi wadde asab de rolo ko liggey amen kadi ko dum won ko min titorto ko dum won ko wona yamen ko mago wona yamen ko mago min titorto te min ko min bibbe hal kula ko min jahara min badi ya jof ko min jir wadde dum hal kula rem ben ganda ko wurte ko presque bako jof fawno won jeba ngamon pidion tacce ben mashallah ko tay min bibbe hal kula dum min jodi min bara non biyo min bon pourquoi adum don min bonan min ngon ko findinde ma jubbe te ron buri jabande min ngalde ko onon buri wallude min kon bon hande hande hede fanni parande hande lambe be wonbe do hen be fof fecce hen ko haalude rebe be balla jofu hande be ngitta million ngaji ko jofu pour be ngitta million ngaji be wadde da haal kula te monte be haal kula ko de ko tan be ko non wona wala hen amul wal mati 2 pièces musa ande be kula no bon a role mon kon do to film o gas tan jokko jokkon suuga jokkon timu gol mon jokko be jokkara presque bu ko timnan do bo jel min gummi ka min ne haade jona timo foye yaa ta timo foye yaa hotan mo di barka mo dar dar ma tan kastin ma na nir bana tan tutu ma won ban presque di bana nan ko tay umminde mo on ko bidde pullo ko mojjo ko di hido kadi won ko yidi attude e leñum makko kadi won ko yidi be yidi be yidi attude e leñum la e pre kala di tay dum wal bibbe fuu ummi be fuura ngari do hen ko dum gonir do hen e dakar ko dum gonir do hen ganda ko ko dum tay kanko o yidi jettude bibbe makko wala be makko liggono mo dum ko mbawa findinde hedi bibbe makko be salam mo siki di film di cinema e la gaso aussi be ganda be ngala final e won fannu sen jeewa di film di bari ni ma jogo aussi kadi ma jogo final ngam jango jam basa funtel wala basa majjul basa tan ci tadel c'est important hande appartement gong episode par episode maintenant parce que kala bandu casting wala jadi film mo ma ko jewren
hande hol message batton par rapport aussi au partenaire et sponsor au bonne volonté ngambe baal nangudo aussi kadi e film men jeedi ci bari ngam baawi jette yettinde fandal de iba men a weltanam akam a tant que directeur de cabinet to guide connaissance a weltanam e kadi ñaganam Allah mo jere kadi vraiment min bettime appartement gonga mbeɗa waɗɗon erango yimɓe ɓe gandanɗa hoore magari ko teddodiraɓe kadi ko wurdaɓe aussi guila hanki saw hande alaali waɓene Mamadou Abdoulaye Idman Diaye ndeysana kalaji yo Allah yummomo yaafomo ko miñum kalaji ɓen foof kadi ne ñaaga nde garre peewal gara kadi mbawɗa wallodirde sukaɓe ɓe nde wonno ko Zeydi fils de Khalifa wiya kadi ko sukaɓe dariɓe gooni hen kadi yimɓe ɓamtude pulaago eyi Moussa Sow gorko Bagalamba jara kadi mi ñaagui Allah kañum nde aran adda ballal muɗum e Moussa Saren ɓen ko walalnaɓe waɓeno Aissara Awo en gara gadde hen balle mumen Djiby Ondou Bokou aussi vraiment no kayel amin calminamo no fewi amin ñaagomo Allah kadi judde balle mo judde battane dawar konko ne wawa wallidirde sukaɓe surtout ma kadi aussi iba men les sponsors parce que il faut ɓe gara kadi ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe ɗum moni ko joguinomi mbeɗa haala hen vraiment c'est important mais ce béni les bonnes volontés les sponsors les partenaires wala ñagul yon gardo kon mina ko parce que ngali ko donadona kala mbadon aussi mo woni mon jiddu hen koy mon c'est important Suzanne ande erago ma par rapport ça eh mi salmini be kadi gongo be wayno be be on tan ngar jakko ne golle he on bibbe fulbe surtout on jogi be dole en dido leydi te odon gandi kadi ko bibbe fulbe jogi gummi en balle en beltina on ne beltina pitali modon kon ngare balle min e dole mbadon abonnement mbaawon wallude min e dole min kewiri kadi e min jokkitir gollaami de presque ko dum tan woni ko min jidi ko on jaara mo salmini on kam mo sikki ko to mon ngou Moussa no fe deux questions mo sikki amol on a dépense que Merci beaucoup. Merci.